weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to tumbun sukka to saare jameri ko on takkusan juula ha toon to saare bonji dirma saare suuna kolondin kolinkan ko on juula ha to sinkiyel wuura kono noon ko on yoni ha toon to saare dagga madina ñana jalluɓe fulaɓe pada cacoro kono noon ko on takkusan yoni ha toon to saare farin kumagen ina jeeya gardidi kabaruuji meɗen coftal ɓalli ɗemngal pulaar champion africain de nation ma jokku ñalawma han potite jokkino kikiɗe hanki toon to leydi cameroun ken gimmima toon ma jaɓan dowre europe kalin tigui toon to leydi espagne coupe de roi mo leydi espagne ta ko ñalngu biteɗo 8e de final ma en jaaha toon to premier league mo leydi angleterre fuɗɗinoma ñalngu nogas ɓiijo toon to premier league mo leydi angleterre ma jokku ñalawma han toon to quart de final coupe de super coupe de quart de final toon to leydi italie ma en gartu e ɗen ɗon potite ma en cakkitor toon to liga leydi portugal ta ko ñalngu sappo e jowaɓijo uddino kikiɗe hanki toon to leydi portugal bisimilla moɗon woti mboɗɗe joni jañoɗen. jaam ñalle moon hettiyankoɓe a yaw weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma fedde heblo sukaɓe afrique ñalawma o ko njeslaare nogas e jeeɗiɗi lewru silo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho no mbiɗen ni gardidi kabaruji ɗi puɗɗorten ko toon to dunde afrique kalen tigui champion africain de nation woni on compétition noddirteɗo san noon woni jokkino kikiɗe hanki toon to leydi cameroun ta ko gomuse ko uganda tigui huccodirno e leydi maroc kono noon ko maroc foliɓe loggi joyi wondude e loggi ɗiɗi hakkude leydi togo kamen tigui kuccodirno e leydi rwanda ko rwanda noon fooli togo loggi tati wondude e loggi ɗiɗi ha jemma kikiɗe hano noon saga waktuji jeetati ma leydi namibi ɗum noon koto gomude ma ɓe kuccodir e leydi zambia ma leydi tanzanie noon huccodir e leydi guinée conakry ɗum fof noon ko saga waktuji jeetati ha joni noon toon to goomu a jokki ardade toon ko leydi mali jogui ko toɓɓe jeeɗiɗi si tawi ko pays de organisé leydi cameroun ko toɓɓe joyyi bourguina ko toɓɓe nayyi si tawi ko tawi ko leydi zimbabwe ndin kay ko hay toɓɓere to goomu be noon woni to dow to ko rd congo jogui ko toɓɓe jeeɗiɗi leydi congo braza jogui ko toɓɓe nayyi si tawi ko niger ko toɓɓe ɗiɗi liby ko toɓɓe ɗiɗi to goomu seeto noon ko maroc jogui ko toɓɓe jeeɗiɗi si tawi noon ko leydi rwanda ko joyi togo toɓɓe tati tawi ko leydi uganda ko toɓɓere wotere to goomu de ɓen noon ma jokku potite mumen han kono noon ko guinée conakry ardi to dow to jogade toɓɓe nayyi leydi zambi jogui ko toɓɓe nayyi si tawi ko tanzanie toɓɓe tati si tawi ko namibi hay toɓɓere wotere ɓe ngala. ma en mbatta ɓanjen toon to dunde europe tigui kalen tigui el toon to coupe de roi mo leydi espagne jokkino kikiɗe hanki hakkude leydi hakkude real badiadolit kamen tigui jaɓɓino kippumo levante toon to dinguiral ngal badiadolit ko levante noon heeɓi fartague folde badiadolit ta ko loggi nayyi wontude e loggi ɗiɗi wadde mbiyen kam kippumo levante yaɓani toon to quart de final girona toon to montilivi kamen jaɓɓino villarreal ko girona noon foola to galle mum ta ko loggel gotel wondude e ndiga real betis ballonpié kamen jaɓɓino kippumo real sociedad kippumo basco kono noon potital ngal sakkitino ko toon to prolongation caggal ɗekki gotel e gotel kono noon ko oɗo biteɗo Miguel Oyarzabal ta koye hojommaji sappo e tati dawal gadanal kam udinno loggi ɗi ɗum noon nde wonno capanɗe jeeɗiɗi e jeetati hojom ko ɗon sorso canales ittigol ɗon loggol borka Iglesia nde wonno capanɗe jeenayyi e jeego ɗum noon en paami ko to dawal prolongation kam tigui ɓeydunongol ɗon loggol nde wonno 110 ko borka Iglesia kam tigui hemno uddude ɗin ɗon loggi toon to 8e de final coupe de roi mo leydi espagne wadde kam mbiyen real betis ballonpié villarreal wondude e levante kamen kam keeɓi tigui certificat mumen yaɓande toon to quart de final coupe de roi mo leydi espagne o saaha mbo kalten noon paris fuɗɗo toon to Sevilla hakkude toon to Sanchez Pizjuan o potital ɓurgal fade hakkude Sevilla kamen jaɓɓoto Valencia saga waktuji jeeɗiɗi Badiadolin oɗo kippu biteɗo radio Badiakano noon ma saga waktuji jeenayyi ma ɓe jaɓɓo football club Barcelona toon to dinguiral ngal Badiakas toon to hoygo méditerranée noon ko kippumo Almeria jaɓɓoto Osasuna ɗum noon ko saga waktuji jeenayyi ñalawma janggo saga waktuji jeeɗiɗi ma Nabal Carner jaɓɓo Granada ɗum noon uddata ñalawma o ha laaɓa ko hakkude Alcoyano kamen tigui jaɓɓoto Athletic Club de Bilbao toon to dinguiral ngal Alcoyano.
to Premier League mo Angleterre kaleten tigi ko e ñalngu nogas ɓeejo uditino hakkunde Newcastle United ko kamen tigi ko Newcastle United ko kamen tigi jaɓɓino kippumo Newcastle United jaɓɓino kippumo Leeds United kono noon ko Leeds foli ɓe loggi ɗiɗi wondude e gotel Crystal Palace jaɓɓino West Ham ko Crystal noon fola to galle mum loggi tati wondude e ɗiɗi West Brom kamen jaɓɓino Man City ko City foli ɓe loggi joyi wondude e ndiga oɗo kippu biteɗo Southampton kamen jaɓɓino Arsenal ko Arsenal noon foli ɓe loggi tati wondude e loggel gotel sanga waktuji jeeɗiɗi noon ma Berlin oɗo sambo kalten ko Berlin huccidiri e kippumo Aston Villa Chelsea ko kam tigui jaɓɓi Wolverhampton ko sanga waktuji jeetati e feccere ma Brighton haf Albion jaɓɓo Fulham o sanga waktuji jeenayyi pawɗi 15 ko Everton jaɓɓoto Leicester City ko on waktu tan Manchester United jaɓɓoto Sheffield United ñalawma janggo no uddata potite ɗe ha laaɓa ko potital ɓurgal fadde e ñalngu nogas ɓijo toon to Premier League mo Angleterre ko hakkunde kippo mo Tottenham kamen tigui kuccodirta e Liverpool mo Sadio Mané toon noon ha joni noon toon to leydi Angleterre ñalawma hanki nde City folno heeɓi tigui polguɗo e ɗo e tigui ñalngu nogas ɓijo uddu to leydi Italie quart de finale ta ko coupe de Italie en jokkino kikiɗe hanki hakkunde Inter de Milan no en den paami kay kamen jaɓɓino oɗo kippu biteɗo Milan ancien toon to dinguiral ngal San Siro wadde kamen paami ko derby Lombardien kamen tigui jokkuno kikiɗe hanki kamen guɗinno quart de finale coupe de Italie ɗum noon ha ko Inter de Milan kam tigui fooli oɗo kippu biteɗo e Milan ancien ta ko loggi ɗiɗi wondude e gotel to banggue loggol Milan noon hojomaji 31 Zlatan Ibrahimovic kam tigui udinno loggol nde wonno 71 ko fawpetta noon Romelu Lukaku heeɓi uddude ngol ɗon ɗum ngol heeɓi loggude ngol ɗon loggol Eriksen ne noon heeɓino fawpetta boɗitiɗo kam tigui uddi loggiɗi kikiɗe hanki o noon ngal ɗon potital wulino hakkude Zlatan Ibrahimovic hakkude mum e Romelu Lukaku caggal kam nde ɓe conkiɗi ha ɓe ɗeesi yettodirde ala kay koɓe mankodiri daaɗe bonɗe ɓe ƴattodiri kam ala ko ɓe mankodiri ɗin ɗon konguɗi noon en mbawa rewtade ɗi e ɗemngal meɗen e pulaar caggal kam wona konguɗi ɓurɗi garɗu toon to leydi Italie joɗo ñalawma hano noon hakkude kippumo Atalanta kamen tigui jaɓɓino Lazio de Rome potital ngal noon mar en garto e jencudingal toon to ñalawma janggo si tawi Allah haaji e kabaruji meɗen paaɗi Juventus mo Cristiano Ronaldo kamen tigui jaɓɓoto Espal sanga waktuji jeetati pawɗi hojomaji waktuji jeeɗiɗi pawɗi hojomaji 45 ñalawma janggo o noon uddata ko hakkude Napoli mo Kalidou Koulibaly kamen jaɓɓoto Spezia sanga waktuji jeenayyi toon to dinguiral ngal Diego Armando Maradona toon to leydi Italie to Portugal ko ñalngu 15 jokkino toon to La Liga mo toon to Liga portuguesa jokkino ñalngu 15 hakkude Sporting mo Braga kamen tigui jaɓɓino Gil Vicente ɗum noon ko Sporting mo Braga fooli Gil Vicente loggel gotel e ndiga Boavista kamen jaɓɓino Sporting Club mo Portugal kono noon ko Sporting Club mo Lisbon heeɓi folde ɓe toon to galle mumen loggi ɗiɗi wondude e ndiga jokki ardade toon to Portugal noon ko kippumo Sporting de Lisbon kamen jogui toɓɓe 37 si tawi ko Oporto jogui ko 33 Benfica 33 Sporting de Praga 30 si tawi ko Paco de Ferrat jogui ko 27 toɓɓere toon to gardingu to loggito noon woni to dow to ko oɗo biteɗo Pedro Calbas ta ko petto toon to Sporting Club de Portugal woni Sporting mo Lisboa jogui ko loggi 12 Tameres petto toon to Oporto jogui ko loggi 6 so tawi ko Thiago Santana petto toon to Sociedad Santa Clara jogui ko loggi 7 bandiraɓe hettiyankoɓe yawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique gasi a laaɓi ko tongunoɗen kabaruji coftal ɓalli e ɗemngal pulaar toon to leydi Cameroun leydi Espagne ha toon to Angleterre toon to Italie ha toon to leydi Portugal ɗo e yesso haalirde nde ko musidɗo mon Amadou Bah ngam Weltare TV.